Voilà, ko welema mawɗo hannde huccondirde e ma ɗo, docteur El Hadj Amadou Thimbo. Haalooɓe Pulaar mbi, so tawi neɗɗo ƴetti e sahaa muɗum, hay sinno ko mintaaji 2 tottima, wonko tottuma. Caggal hannde, en kuccodiri e Winndere TV e yewtere men wiyetende Renku. Renku noon, haalooɓe Pulaar ne keewi wiide, waawi kulol ko renku. Neɗɗo kala kulɗa hunde, so on mbaddi renku, hankadi ne a waɗat ɗum géré. Ko ardi fof ko weltaare. El Hadj, docteur Amadou Thimbo, calmina banndiraaɓe e on sahaa puɗɗen naatde tigi rigi e naamnde ɗe. Assalamu aleykum, Oumar, a salminaama, a juuraama. Mboɗi salmina kadi denndaangal ɓe ngonduɗaa e ɓe ngarduɗaa. Mboɗi salmina kadi Renku, taade mbiɗa émission wiyetee ko Renku. Mboɗi salmina kadi heɗotooɓe en e waawɓe tolnoyaade fof, ne calminaama, njuuraama. Docteur, caggal nde calminɗa banndiraaɓe, ko ardi fof, so min mbino yawrutuno min caggal seeɗa, de 7 ans haa 25 ans, 30 ans, 35 ans, so tawi min mbino holɗo docteur Thimbo wonno, hol seeɗa ko ngartanta yimɓe e nguurndam ma ngadiɗam, haade ma e wonde e nguurndam professionnel? Eyi, a jaaraama no feewi, Oumar. Ko adii fof d'abord, ko no mbimi ni, ko salminde e juuraade. Salminde denndaangal hettiyankooɓe e denndaangal kadi e commune mo Dabiya fof, denndaangal département de Matam, région de Matam. Eyi, min mbiyetee-mi ko El Hadj Amadou Thimbo. Au niveau professionnel, donc, mi ngidoriimi ko wonde agent de santé au niveau de l'hôpital principal de Dakar. Mi heɓi kadi liggaade au niveau de la couverture maladie universelle, hadam yaade ministère de la Santé comme cadre, donc, de gestion au niveau du ministère. Mi ummiima ɗoon kadi, mi yehi au niveau de ministère de l'Économie et Finances. Mi ɓooyaani ɗoon no feewi, hade mawɗo leydi ndi hokkude mi ko wayno, donc, fartaŋŋe waawde liggaade au niveau de la primature avec le Premier ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne comme conseiller technique en charge de la protection sociale. Caggal nde primature ittaa nde, Allah waɗi kadi président de la République hokki kam hoolaare muɗum, nawi kam au niveau du secrétariat général du gouvernement comme conseiller spécial. Ɗum woni parcours, donc, professionnel e bannge liggey ko mbaɗmi. Bannge parcours académique, donc, après mbaɗmi université Cheikh Anta Diop mo Dakar, mi waɗi école biyeteeɗo École nationale de développement sanitaire et social. Nde ngummiimi ɗoon nde, donc, mi rottiima au niveau encore de l'université Cheikh Anta Diop, donc au niveau de la FASEG. J'ai eu là-bas, donc, un master 2. Gayni ɗum kadi njaami au niveau du CESAC, ko toon ndañmi MBA en gestion des affaires publiques. Et donc MBA en gestion. Maintenant, après MBA o kadi, donc j'ai essayé un peu de pousser, ko ɗum tagi mi kadi heɓde, donc, master 2 en finance et gestion publique. Ko ɗum ɗo woni parcours académique o. Ko wonaa ɗum ko, ko mi Koɓɓillonaajo. Koɓɓillonaajo yummum e Ko ɗoon noon fotnoo adaade. Koɓɓillo ko kala ɗo henne ko fof, ko caggal nde neɗɗo heɓi duuɓi 7 fayi dow quoi. Ko ɗoon fotnoo adaade wonde Koɓɓillonaajo de. C'est vrai, ko mi Koɓɓillonaajo yummum e bammum. Koɓɓillo commune mo Dabiya, ko mi jibinande commune mo Dabiya, mo département de Matam. Eyyi, ko mi acteur de développement. Gila vraiment fuɗɗa ko e yiɗde dillude kala ko ɓamtata renndo. Ɓamtata renndo noon, gila e pelle villageoise, ɗoon fuɗɗora, haa teŋti fedde, pelle ngannduɗaa ko au niveau de la commune walla au niveau du département. Voilà. Mbele aɗa waawi ruttanaade min hol neɗɗo fuɗɗi jaŋde? Aɗa anndi Haalpulaar en parfois, neɗɗo jibinte, ɓe mbiya yo ngaynoy, ɓe mbiya enen tawɗen ko ndema, ɓe mbiya enen tawɗen ko awo. So tawi a artananno min, nde neɗɗo heɓi 7 ans tan watti hakkille, nde juggu mum jagga, holɗo faara? Faara koye geddu, walla faara ko duɗal, walla faara ko école? Eyyi, min de, nde min kam puɗɗorimi tan ko jaŋde à l'âge de 7 ans, duuɓi 7. E galle amen kadi, donc, ɗum kam koye culture mumen, parce que mbo jogii baabam gooto, yo Allah yurmo mo, yaafo mo. Omo wiyee Abdoul Thimbo, c'était un professeur d'anglais. Ko kanko vraiment waɗi min initié e jaŋde à très bas âge. Donc, mbaɗmi, naatmi au niveau de l'école primaire, au niveau de Dabiya Koɓɓillo. Kono mi jokkitaani ɗoon. Baabam mbiyanmi o, kanko nawi kam au niveau de Sédhiou. Mbaɗmi Sédhiou 3 ans. Ngummiimi toon kadi paami Goudomp. Goudomp mbaɗmi toon 4 ans. Hadam artude Thiadiaye. Thiadiaye ko ɗoon ndañmi entrée en sixième. Min njetti Thiadiaye, kadi ɗoon mbaɗmi encore collège, haa ndañmi BFM. Ndañmi BFM noon, ko ndeen kadi baaba mo fetta Mbour. Donc, min njaade e makko toon, ko to Mbour ɗo o hawre lajal en 1997. E caggal ɗum, minen min mbaɗatnoo ko première. Allah waɗi kisa min njokki ɗoon, amin keɓi baccalauréat amen, série D. Donc, série scientifique, min ngummi ɗoon, min payi université Cheikh Anta Diop. Donc, min kam, ene gasi, Quraana o janngaama heen, kene rewde e Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, parce que ɓii Fuutanke kam waawaa waasde janngude Quraana. Kono ko wonaa ɗum ko gettu, min ngalaa ɗum, kono gese emin njogii. Vacances, koye gese min ngonata. Parce que baabam ko ɗum tan yiɗi, gese. Puɗɗortoɗen, aan ka docteur mo ngannduɗaa aɗa waawnoo wuurde, nguurna ɓesngu ma, taw ko e salaire ma, sans problème, sans difficulté. Holko wanma motivé walla holko wuurtuma yiɗde naatde e politique? Yimɓe fof ne nganndi politique caɗeele gonɗe heen. A wuurata nguurndam familial, a wuurata nguurndam ɗam ngannduɗaa aɗa yiɗi ɗum wuurde. Sabu moni kala e haaju mo addata, e moni kala e waktu mo arata. Holko saabi rek naatɗa e politique? A jaaraama no feewi, a posi kam question mo njiɗmi posede. A wi politique ene waɗi caɗeele no feewi. Ɗum kam won ko nganndumi heen. Parce que min, mi meeɗa miijaade wonde politicien. Kono gila ko min sukaaɓe, no mbirumaami ni, min ngoni koye des associations de développement. Surtout fedde au niveau de Koɓɓillo, ne wiyee fedde kawral mo Koɓɓillo. Min ndariima heen, min mbaɗi heen occupé fonction ngaji, min ndariima heen mbene wurtinde nde ɗo fedde, mbene encore ƴeewde ko ƴellitta wuro ngo. Kono nde min njehi haa hankadi ne, min puɗɗi dañde un certain parcours. Emin nganndi ko gure men ɗe cohli ko, pelle men ɗe e piye men bujjoy haa 100, waawa reglude ɗum. Min de ko ɗum hokkimi engagement waawde e yiɗde waɗde politique, bene waawde ƴellitde gure ɗe. Parce que so a tawaaka to feccete, a tawaaka to fewjete, nguurata ka ɗawaaɗo. Min ene gasa ko ɗum ɗo surtout idii waɗde mi motivé. Ko wonaa ɗum ko hari ɓuren surtout waɗde motivé, surtout e politique, ma taw sahaa o yonti, ko président de la République Macky Sall, ko mboɗi salminamo de passage. Nde o wadda en 2008, ɓe noddi kam yiɗde wiide ɓe nani indam, eɓe njiɗi gollondirde am e nder diwan mo Dabiya. Min nene président de la République, kay nde woni e nder PDS nde, ko neɗɗo mo korsinnoomi, ko neɗɗo mo mbattumi haqqille. Kadi tooñannge nge no wayi ni e kadi hare nde, ko ɗum surtout waɗde mi motivé yiɗde jaggande oɗo ɓiɗɗo, oɗo grand frère, yiɗde jaggande kadi kala ko ngannduɗaa ko ɗum ɗo woni goonga, daraade e dow goonga. Ene hasi ko ɗum ɗo naatni en e nder politique. Hade ma e naatde e oɗon politique, walla nde naatɗa e won lannda politique mo docteur Thimbo o wonno ene dilla heen, walla ko ɗo tan, APR, docteur Thimbo mana fuɗɗori wonde e parti politique? Min mi meeɗa waɗde milité hay parti gooto. Avant 2008, avant président de la République Macky Sall, mi meeɗa waɗde politique, mi meeɗa waɗde milité hay parti gooto. Élection yontanno tan, mi yaha mi votonoya mo njiɗmi, kono min mi meeɗa waɗde politique mo wona politique président de la République Macky Sall. Banndiraaɓe, hene heewɓe ene mbiya politique ko l'art pour gérer les biens de la cité. Kono hannde violence teskinɗo, verbal et physique fof nene heen. Mboɗo sikki a meeɗi wuurde ɗum. Mbele so ko tawi ko ɗum tan hannde yiyetee e politique o, biyondirgol, kantondirgol walla baɗondirgol, kantondirgol, mbele politique woppaani laawol mum? A jaaraama no feewi. Ko naatɗaa ɗo ko damal manngal, ko damal kadi banngal fayida. Parce que min e hooram mboɗi waɗi ɗum vivre, mboɗi waɗi ɗum ɗo violence verbale. To nguurɗaa ɗum, hoore ma ɓe violence verbale, to nguurɗaa ɗum? Ko ɗon paami, parce que violence verbale, so a yi mboɗi wiya violence verbale. Politique ko jogaade programme, jogaade yiyannde. Mbaɗa yiyannde nde, ƴeewa waylude ngonka yimɓe ko, ngonka yimɓe. Kono noon so tawi aan aɗa woni e nokku maaɗa, aɗa ummani ɓesngu commune maaɗa, Des gens ne ngummo d'autres communes, ene ngara haa e nder wuro ma, ene njaltina ɗon konnguɗi, ene pawa e ma ko alaa e maɗa. Ɗum ko violence verbale. Violence goɗɗo mo nguurmi e nder politique, ko violence mo ngannduɗaa ko ɓuri hannde so mboɗo jogii regret gooto e nder politique. Ko regret mo ngannduɗaa, banndiraagal e musidɗaagal mo ngannduɗaa won ko woni hakkunde me, won mo ngannduɗaa on ko diwi banndiraagal, parce que minen njiidi. Mbaɗa kono jiɗɗo hulde ko jiɗɗa haalde ko ni quoi. Min hulaani ene. Walla jiɗɗa ko ƴeewde kono yooɗiri. Ene haamniri kam. Voilà, d'accord. Parce que ko enɗam. Sinno de hade fuɗɗaade politique, ɗum ɗo ene soynonoo heen, ene hasi neɗɗo rento ko wayni ƴeewoya goɗɗum ko walliri population o. Parce que umminaani en huccondirde e banndiraaɓe meɗen waɗde walla taƴaneede enɗam, walla huccondirde e mo ngannduɗaa oɗo ko musidɗo maɗa, ko sehil maɗa. Politique o won ko usti heen no feewi. Ko on regret njogiimi e nder politique. Comme? C'est pas comme ɗum jarani, jarani, jarani. Ɓe mbii tan so tawi tan neɗɗo ɗeɓi haalde, faamooɓe ɓe ma. Donc minen paamata ɓe yo min njaari niɓɓere quoi. Wona oɗon njaari niɓɓere, kono eɗen nganndi ko enen fof konti. Ko e enɗam gootam. Jooni noon, oɗo violence fof gonɗo e politique, à qui la faute? C'est vous walla? À qui la faute? La faute principale aux politiciens. Comme onon? Ko politicien ji, ko minen ngoni fof. Ok, d'accord. Parce que ko mbiyanmi ko, hoto yiɗde mo huunde, hoto yiɗde mo laamu, tage tajje enɗam maɗa. Hoto yiɗde mo laamu, tage seerndude ma e sehilaaɓe maɗa. Hoto yiɗde mo laamu, tagu waɗde mo wone geɗe. Ɗum noon ko dans le cadre général. Laamu yiɗde ɗum ko Allah tottata. Neɗɗo aɗa waawi rewde heen a tampa, mbaɗa heen, ngona machiavéliste, taw hay huunde alaa ko keɓata heen. Kono huunde fof ene jogii no yooɗirta. Minen politicien ji ɗi noon, intérêt ji personnel ɗi, heen sahaaji ene taga en bonnude ko ngannduɗaa ene tiiɗe e meɗen, ko wayno neɗɗaagu. Hannde politique o, so a ƴeewi bannge Fuuta, mbiyanmi, yimɓe ɓe kulondiri. Hannde so a ƴeewi bannge Fuuta, yimɓe ɓe ndentondiri. Te ɗum fof jaraani e nder politique. Ko yiyannde ma e yiyannde am. Njiiden yumma e baaba, certains partis, ɗum hay huunde alaa ko woni heen. Eeyi, min e hoore am, ma sœur mo njiidumi yumma e baaba, nde puɗɗotomi politique nde min njiida politique. Min ko APR ngonmi, kanko woni AJ. Ko wayi noon e ko wayi noon, so tawi tan yimɓe ngardini programme, yimɓe ɓe ngardini ko Fuutankooɓe, ko tawruɗen Fuutankooɓe ko woni teddungal e neɗɗaagal, mi sikku oɗo violence o watta. Kono hannde, jawdi ene bonni, ene bonni ngonka ka no feewi. Jawdi ndi noon rewi e caggal politique. Donc, so a wii min hol gonɗo les principaux responsables, mbiyatmi ko principal responsable, ce sont les politiciens eux-mêmes. Paɗen koye le 23 janvier 2022, ko élection municipale. Ka candidat e le? Ɗum kay sikki alaa heen. Holko saabi ngonɗa candidat mairie Dabia? Ko holɗum exactement? Parce que maire gonɗo noon, mboɗo sikki manan on tan ne yonatno, so ko tawi onon fof jiɗɗon ko fewnude mairie ndi. On tan ne yonatno, so mi juumani. Eeyi, njiɗmi wiidema, so tawi tan ko yiɗnode maire umminno kam e bannge politique walla yiɗde geɗal gila 2009, tawatno ko mi laamndiima. Parce que en 2009, ko min addi parti o e nder commune mo Dabia. Nde élection président communauté rurale en 2009, mi accu wonɓe ɗon ɓe, ɓe ngaddumi ɓe, ɓe liggondiranmi ɓe, ngaccumi yo ngon. En 2014, en 2014, nde yimɓe njooɗi minen au niveau de Koɓɓillo, Tooroɓe, emin cuɓo conseiller ji. Mi wi mboɗo yiɗi, kono nde wanno yiɗɓe ɓe nde keewi nde tan, mbimi ko mi acci. Kono de 2014 faade jooni, 2009 faade jooni, parce que 2009 haa 2014 ko régime Ablaye Wade wonno ɗon. De 2014 noon faade jooni, duuɓi 7, mi yii ko ɗamininoomi heen ko, ko cikkinoomi heen ko, ko tagno kam naatde nder politique ko woni holɗum? Woni yiɗande commune Dabia développement, woni yiɗde potal e nder gestion des affaires publiques. Ɗum fof noon, yiɗde une communication efficace. Ɗum fof noon wonaa ko yiyaa heen. Ene wiyetaake hay huunde waɗaaka. Non, non, ɗum kam ko wonde nihiliste, ɗum woodaani. Alay sago, so neɗɗo woni duuɓi 7, wasata won ko waɗi. Ene woodi won ko waɗa. Kono noon, c'est loin e attente uji meɗen, ko cabbiɗen, ko poɗɗen heɓde, ene foti yaarude, ene manki haa ɗoon waawi haaɗde.